bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma altine nogas ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar. titruji men ɓuri mawniri ko États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ko toon to Washington hono kamɓe démocrate ko ɓuri hewde mabɓe nani continue ƴefti hade joni habde gouvernement makko kanko Donald Trump et surtout département justice si bamude ɗiɗo kayitaji walla ɗiɗo haalluji kalteɗi e kanko Jeffrey Epstein. hande toon to Washington e tungnaɗi kadi ko wimi toon to website mabɓe kamɓe département de homeland sécurité ɗum no immigration ɓene continue wadde oɗo ha joni campagne pour rokkude kalisaji yimɓe yiɗɓe ittude koye mumen ɗo e nawta koye mumen taw deportaka en même temps kadi juge uji kewɗi liggoroɓe immigration mbi oɗo saha joni yimɓe fotɓe arde rendez-vous ji men pour ñawore garata. habaruji men international ɗum noon ko coupe d'Afrique de nation gonno toon en kala kadi match uji baɗɗi hannde kadi holko ɗaminani waɗa janggo toon to Sénégal ono kamɓe avocat ji Ousmane Sonko eɓen continue mindare mabɓe pour ñagade cour suprême mo Sénégal yo ruttoto e ñawore makko kanko Ousmane Sonko hakkude makko e Mambay Niang. toon to Nigéria ne wayno ko kamɓe laamu ngu ɓe mbi ɓe mbawi hannde dandude kene won temedere capantati suka ɗum noon ko sukaɓe nangganoɓe toon école aji catholique guila e mois de novembre. kittoɗen habaruji men international ko toon to Ukraine goto e sehlaɓe Donald Trump o wi wonde so tawi futan jaɓani nanodiral pour ko fate jamno dañira toon to Ukraine États-Unis ma yamiri hono Ukraine hebde missilaji biyete Tomahawk ɗum noon ko missilaji bawɗi yettade guuri kewɗe toon to Russie. ko ɗum woni titruji men ɓuuri mawnude oɗo journal may gartu joni e desuji muɗum siftindon tan hande ko altine hawri ko nogas ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi ko musidɗo mo Nama Touré haalde mon. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International. wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon gonɗen joni ko 8h e maison ɗum noon hawri ko 1h toon to Dakar hawri ko 2h toon to Maroc. jammaji tati garoji ɗi en ɗamina toɓo kadi ma ara ɗo en e diwan Cincinnati toɓoji ɗi kadi kewata dole kono noon e wayno ko ma hawnaki laabi ɗi kadi ma taad wonande wonɓe otoji nden ɗe. guiɗoɗen habaruji men ko toon to Washington tungnade kadi ko winde journal biyeteɗo la presse en wayno ko yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa kañumen koye men ene jiiye walla ko wiyanoɓe kañum horum ko toñanoɓe kanko affaire makko kanko Jeffrey Epstein. ɗum noon en wayno ko ɓeɗon rewɓe puɗɗima hannde kañumen koye men wadde campagne pour wiide wonde ko laamu ngu e surtout département justice e gardugol makko kanko Pam Bandi kala haalluji ɗi ɓe jaltini dossier ji ɓe jaltini ko fate oɗo Jeffrey Epstein en wayno ko dossier ji tan ɗiɓe beela donc kala ken suura hen Donald Trump ɓe jaɓani yaltini ɗum ɗon. ɗum noon e wayno wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko hunde ɓe ganduɗa ɓe cuɓi tan koɓe jiiɗi ɓe jaltini e kadi kala koɓe gandi wonde kene fate yimɓe ɓe ganduɗa takkiɓe Donald Trump walla kañum koye Donald Trump kanko hoore mum walla yimɓe jeeyaɓe ganduɗa ene goomu ganduɗa kamɓe Jeffrey Epstein e kamɓe Donald Trump ɓe gonduno ene wayno koɓe jaltinani haalluji muɗum. ɗum ɗo noon ko commentaire uji jantuɗi kadi e kamɓe démocrate ni koɓe gumini oɗo saha joni e surtout kanko sénateur Raskin ko haalluji ɗo haali o wi wonde ɗum ɗo ko ene wayno ko kam ko Pam Bandi ko keɗiɗo yamirore Donald Trump o heɗaki yamirore leydi ndi e ɗum ɗon e wayno ko Donald Trump kañum hoore mum ko neɗɗo mo ganduɗa yiɗano ɗiɗon haalluji jaltine surtout wiide muɗum ko hunde nde ganduɗa ne wawi bonnude inde yimɓe hewɓe sehlaɓe ɓoyɓe ɓe o anduno ɗum ɗon kadi ne wayno ko ma bonnu kanko hoore makko ene makko ko wawi wonde fof ene wayno ko
kamɓe département justice ɓe jogino ko ha ñande sappo jeenayyi lewru décembre pour yaltinde ɗen dossier donc puɗɗi yaltinde ɗum ñande aljuma ɓennuto kono noon ne wayno ko teskita tan koɓe jaltini ko fof ko ɓuuri hewde fonno yiyede ko ko hunde momtade kono noon koɓe guidori yaltinde tan koko fate yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko démocrate en surtout ko en kanko Bill Clinton en Michael Jackson en walla yimɓe ɓe ganduɗa en au moins wiyeteɓe wonde wona républicain ji walla kañumen koye wona sehilaɓe Donald Trump ko ɗum waɗi kamɓe démocrate oɗo sa joni ɓen continue annima ɓe jogui pour wiide wonde portamo kanko pambandito yesso justice ɗum noon e konngol makko kanko Chuck Schumer o wi wonde en wayno ɗum ɗo kadi ko opération mo ganduɗa en pour wadde e suɓade tan ko yiɗi e yaltinde e salade yaltinde kala ko yiɗa ɗum noon ko ɗum woni ko haali kanko Chuck Schumer surtout noon Chuck Schumer kañum woni New York najo sénateur ko kañum kadi woni oɗo sa joni wayni ko ardi kamɓe démocrate en toon to Sénat ha hande toon to Washington e tuganel kadi ko yaltono kanko gardiɗo FBI oɗo sa joni mo jogui caɗele sibabunde ne wayno ko yimɓe hewɓe kalti gueɗe ɗe waɗata surtout yen yiyama wonde ko kanko Kash Patel o yamiri yo sodane autoji taw ko autoji BMW ɗum noon ko autoji ɗi kadi ko autoji ɗi o yahata pour somo déplace o kanko waɗa makko yaade ligguey makko walla yaade mission ngaji ɗi o yahata ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa en kadi ko jantude kadi e gueɗe ɗe ganduɗa ko wullitino e makko e gueɗe ɗe o hutorto en pour bonnude kalis tugnade hannde ko winda toon to journal biyeteɗo Forbes kawno kamɓe FBI ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi sodde autoji kewɗi autoji ɗi kalani ɗum taw ko BMW ɓe mbiyata ɗum X5 ɗum noon ɓe mbi wonde ko pour kanko Kash Patel ɗum ɗon ko ɗum hunde o namdi ɗum beele mo wawa wadde ligguey makko ɗiɗon autoji noon sodde ɗumen ko hunde kadi nde ganduɗa en ko hunde nde ganduɗa en kamɓe FBI ɓe kewani wadde ɗum ɗon ɓe mbi wonde ko kamɓe FBI généralement ko autoji ɓe kutorto autoji pewneɗo en taw ko Chevrolet fiyon ɗum ko mbiyata Suburban kono wayno ko kamɓe autoji BMW ɓuuri hewde hutorade ɗum ko yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral e surtout yen taw ko yimɓe towɓe ko wayno diplomate uji donc en wayno ko oɗo sa joni kanko Kash Patel autoji BMW ɗi o yamiri ɗon sodande e tunade kadi e kanko koho gonnoɗo toon de gouvernement fédéral hono biyete Stay Young o ɗum ɗo kadi ko hunde nden ganda hersinide ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe FBI joguiɗo konngol muɗum toon en wayno wi wonde ko sodde ɗiɗon autoji FBI en wayno ko ene jari ɗum par ce que ɓuuri wiide ene fewnita autoji goɗɗi ene waɗa autoji goɗɗi mise à jour ɗum noon ko kanko joguiɗo konngol toon to FBI ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ari ko taw kanko Kash Patel kadi omo jogui caɗele sibabude wiyede wonde ko o hutorima kalis kewɗo oɗon kalis noon wiya wonde kanko hoore makko omo jola e avion privé taw kanko hoore makko omo jolda e sehil makko debbo biyeteɗo Alexis Wilkins ɗum ɗo fof kadi mbi wonde ko hunde kadi ɗum ɗo kadi yanti hen hawnayi kadi ma addu koko jogol ɓeydandemo caɗele sifitinde on tan dumonnaji ɓennuɗo en yehino ha wiye wonde ko hono kanko Donald Trump fuɗɗima découragé ade Kash Patel ɗum noon woni koye segdu hande toon to Washington tugnade kadi ko yalta hono kanko biyeteɗo George Conway sifitinde on to joom suudu makko biyeteɗo Kellyanne Conway meeɗi wonde mawɗo campagne électoral hono kanko Donald Trump ɗum noon oɗo sa joni noon e wayno ko kanko wasdemo weltade e parti républicain o felliti wiide wonde ko ko candidat toon to New York ɗum noon taw ko wonata ko candidat pour démocrate candidat pour wonde sénateur ɗum noon ko woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ha hande toon to Washington tugnade kadi ko yalti toon to CBS News en wayno ko kamɓe département homeland sécurité ɗum no immigration ɓe goni ko wadde oɗo sa joni campagne pour wiide wonde koɓe maɓe jeen kala ken won ujunnaji $3 kala neɗɗo mo ganduɗa henna taw ko immigré poɗɗo ñawede walla gonɗoɗo illégal mo jiɗɗo hodde leydi muɗum oɗon campagne kadi ɓe mbi wonde ko ene wayno ko tugui ujunere ha ujunnaji tati ko ɗum ɓe dokkata ɗum kala volontaire ji winditiɓe mbiɗi wonde ken jiiɗi yaltude leydi ndi hen ko adi hitande nde ɗo mayde ɗum noon e wayni koɓe dokki ko ha 31 décembre hitande ujunnaji ɗi nogas joyi kala neɗɗo jiɗɗo gonɗo intéressé on programme pour yo yalti leydi ndi ɗum ɗo fof noon ko campagne ɓe goni oɗo sa joni pour ƴewde kadi hutorade peeje goɗɗe pour habde immigré ha hande tugnade ko yalti ummade toon to CBS walla to NPR won ñawoɓe immigration fuɗɗiɓe haalde wiide oɗo sa joni yimɓe fonnoɓe arde rendez-vous ji men taw ko ñawoje cuɓima wasde arde e nder yeru dokkaɗo hono kanko ñawo o haaldanno ko neɗɗo Salvador najo goto e ɗum noon ko kañum hoɗum biyeteɗo Claude
kanyu woru en wayni ko aranu nyaawore mudum kono en wayni ko caggalde nde nangande wi wonde ko heɓani kayitaji ɗi neldadi ɗum noon fof ko hunde nde ganduɗa en kamɓe immigration mbi ɗum ɗon ko wona hujji ɓe mbawi yaafade joomum ko way wonde fof ɓe ñaawoɓe kadi ɓe mbaji mbi wonde ko wasde arde nottade ñalawma ñaawore muɗum ɗum ɗon wayi wadde hoore mum hankkadi criminel firti wonde ko hankkadi so tawi immigration foto joomum tawde joomum ko ñaawa hankkadi ko wiyete ko absentia ko ñaawaɗo tawa ɗum noon firti wonde ko joomum hankkadi ko kala ɗum nanga ko ene wawi yaltinede leydi taw rewani banggue goɗɗo donc droit ji muɗum jogino fof ɗin droit ji moni ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe immigration ɓe puɗɗi kadi dumunaji ɓennuɗi ɗum noon ko lebbi tati ɓennuɗi yaade kadi e nokkuji ɗi ganduɗa en kamɓe immigré ji ɓe jogui rendez-vous ji mabɓe soit ko mbiyata cek bureau ji immigration taw wona ñawore walla même taw ko tribunal uji ɓe jaaha toon kamɓe service immigration ɓe nanga yimɓe ñaweteɓe walla yimɓe arɓe notade rendez-vous ji men ko ɗum waɗi donc yimɓe hewɓe on cuuɓi oɗo saha joni wasde arde ñawoji mum kono noon ha hande en tungnade kadi e ñawoɓe o kaali ko ɓe kala jogguiɗo rendez-vous fotani wasde yaade oɗon rendez-vous so tawi jomum yahande rendez-vous firti wonde jomum hankadi ko waɗi hoore mum comme ko fugitif ɗum noon ɗo nanga foof ene wayno hankadi ala droit foof mo jogui e ɗo e leydi illa yaltine leydi habaruji men Amérique cektoɗen ko toon to New Jersey ɗum noon tungnade kadi ko winda toon to ABC News ha hande ne wayno ko jamma hanki toon to wuro wiyetengo Kerni ɗum noon ko toon to New Jersey neɗɗo goto warama toon taw barɗomo o wardirimo ko lañal tungnade rapport gumiɗo toon oɗon baraɗo nde ƴeeŋe bis muɗum ɗum no ummino ko liggey caggal nde gasni haldude joom suudu mum wondi koye lawol caggal mum ene wayno ko kanko joguinoɗo lañal o woni dow étage o toɓɓi oɗon o fiiɗumi keeci ko ɗon yani ɗon ɗo yani ɗo noon nawa hôpital ko e finalement ko toon maayi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko nde police yiiti to woni to ene kanko tuumaɗo ko kanko waɗi o ene wayno kanko waɗi makko nangi jeygol o waɗi appartement ɗo wonno ɗo pour beele huɓere nde fof ne suma donc jeygol ngol reeɓi ha yetti nokkuji kewɗi kono noon e wayde nde jeygol ngol bonnata ko heewi taw kamɓe pompier ji ɓe gaari kanko tuumaɗo o yarata ko duuɓi 44 o wiyete ko Oscar Feijó ɗum noon ene wayno ko jeeya ko toon to wuuro wiyetengo Kerni toon to New Jersey ene wayno naggama kanko waɗi makko pour warde goɗɗo o biyeteɗo Pablo Criollo jaaro duuɓi 45 kañum hoorumi jeeyaɗo wuuro won toon to Harrison kanko baraɗo noon tungnade hande e rapport o ko ene wayno jeeya ko toon to Ecuador ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kanko maayiɗo joom suudu makko e sukaɓe makko gari toon to nokku ɗo fiyal ɗum ɗo lañal ɗo ene goyam wi wonde ko ene wayno ko kanko wona neɗɗo gandiraɗo bone o fotani ɗum ɗo fotani hebdam ko wawi wonde fof ɗum ɗo ene wayno ko kamɓe police New Jersey waaji o ene wayno kañum hoore mum ari hande toon to tribunal toon to New Jersey heɗade holko takka ko fate bonandeji habaruji men international guiɗɗoɗen ko fate coftal ɓalli d' abord ko siftinde on coupe d'Afrique des nations ene fuɗɗima guila hanki toon to Maroc ɗum noon ene wayno ko ñalawma hanki toon to Maroc ene wayno ko kamɓe Maroc judduno e Comore Maroc fiiɓe 2-0 hande noon ene wayno match uji tati mbaɗi toon ene wayno ko kamɓe Égypte ɓe potti e Zimbabwe mbini ɗum biwuji ɗiɗi ene wayno Zimbabwe biniɓe goto Afrique du Sud fotti e Angola kañum ne hawi Angola bini ɗum ɗiɗi Angola bini goto kamɓe Mali ɓe potte Zambie goto mabɓe fof bini gotel janggo à 10h en ɗamina Sénégal ma fotte Botswana 7h subaka law de République démocratique du Congo maɓe potte Benin donc janggo kadi ne wayno Nigéria kañum hoore mum ma fotte Tanzanie hono Tunisie kañum hoore mum ma fotte Uganda noon ko siftinde on e wayno ko oɗo saha joni kamɓe koye mabɓe ɓe jogui équipe mabɓe ne jogui caɗele ɗum noon tungnade ko yalti hono kamɓe équipe mo Uganda donc ñande samedi nogas lewru décembre ɗum noon koye 5 eɓe ponno kamɓe koye mabɓe yaade toon to match pour fewnitade ɗum noon fewnitade sibabude poti hawrude Tunisie ñande nogas e goho kono noon e wayno ko kamɓe fettoɓe ɓe jaɓani arde ɓe kooti ɓe paati hôtel mabɓe e wiide mabɓe mbi ko fédération ougandaise de football kañum hoore mum koko sali yobde ɓe sibaɓe kamɓe koye mabɓe qualifiyima pour yadde toon to coupe d'Afrique des nations kono e wayno ko fédération ougandaise de football kañum hoore mum wi wonde ko wona kañum en joɓataɓe ene wayno ko laamu Uganda yoɓataɓe wawi wonde fof ene wayno oɗo situation kamɓe Uganda ɓe mbaɗino ɗum e hitande ujunaji 219 yimɓe hewɓe fettoɓe mabɓe cali arde ɗum kono noon e wayno ko wawi wonde fof ɓe
ɓe mbawi no arde caggal muɗum ɓe kawre Sénégal 8e mabɓe de final ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio ne anda ko holno ɓe jogori wadde janggo tawde ko janggo ɓe jogori hawrude e Tunisie. kalten ko kippu leydi Sénégal ma mbiyen les lions de la teranga o kippu leydi Sénégal sosa koye hitande 1991 woni 1961 fedde hufnde fof koyɗe e nder leydi Sénégal woni fédération sénégalaise de football kañum darna koye hitande 1990 woni 1960 match gadanum o kippu leydi Sénégal fetti wonno ko ñande 3 lewru décembre hitande 1990 wonno ko hakkude mabɓe e leydi Bénin on saha leydi Bénin wiyatno ko dawmeyi ko Bénin finoɓe 3 e hitande 1962 ɓe mbaɗi affilié e fedde FIFA fedde hufnde fof koyɗe e nder windere nde classement FIFA e lewru novembre hitande gonɗen nde leydi Sénégal wonno ko 19 ɓiiri woni 19e place entraîneur kippu leydi Sénégal ko Papa Thiaw capitaine kippu leydi Sénégal Kalidou Koulibaly wiyete pettowo ɓurɗo hewde ko fetti e nder kippu leydi Sénégal ko Idriss Gana Gueye o fetti 126 match meilleur buteur woni ɓurɗo hewde bituji e kippu leydi Sénégal ko Sadio Mané o jogui ko 52 bitte victoire ɓurɗo mawnude mo kippu leydi Sénégal dañi ko hakkude mabɓe e leydi Mauritanie ndeɓe piino leydi Mauritanie 11 woni 10-1 ɗum wonno ko 27 lewru septembre hitan 1992 1972 défaite ɓurɗo mawnude mo kippu leydi Sénégal heeɓi ɗum wonno ko lewru juillet 1995 hitan 1995 kono leydi Tunisie fiiɓe 4 e ndiga kippu leydi Sénégal tawtorama coupe d'Afrique fodde laabi 18 kippu mo leydi Sénégal meeɗi gagnade coupe d'Afrique ko lawol gotol wonno koye hitande 2021 to leydi Cameroun leydi Sénégal meeɗi yuɓɓinde coupe d'Afrique ko lawol gotol wonno koye hitande 1992 kippu leydi Sénégal tawtorama final ko wiyete jeu de la francophonie hayso tawi ɓe ƴettani ɗum wonno koye hitande 2005 woni 2005 e coupe d'Afrique ha joni leydi Sénégal fetti final ɗum wonno ko hitande 2002 to leydi Mali hakkude mabɓe leydi Cameroun ko Cameroun ƴettuno leydi Sénégal nawi coupe ko wiyete CHAN championnat d'Afrique des nations 2022 duuɓi ɗiɗi caggal mum hitande 2024 nden ko kamɓe ƴetti 3e place ko fate coupe de nation mo IFA o yuɓɓini leydi Sénégal kañum ƴettuno hitande 2019 woni 2010 et 2013 ɓe gari ha final kono noon on saha ɓe ƴettani coupe ina wiye Sosafa moɓe bismano ɓe gari ha final hitande 2021 hitande 2022 ɓe ƴetti 3e place kippu leydi Sénégal nawi ko ene wona laabi 6 coupe biyeteɗo coupe de l'amitié Sénégal tawtorama coupe du monde fodde laabi 4 gadnolngol wonno ko 2002 nden ɓe kaadi ko quart de final ɗimmol ngol ko 2018 taraɓol ngol 2022 e nayoɓol ngol ko 2026 so Allah tawni en maɓe tawtore kippu mo leydi Sénégal tawtorama coupe d'Afrique hikka peteteɗo e oɗo saha toon to leydi Maroc gartini e tumbude mabɓe leydi Sénégal wondi koye leydi Botswana RD Congo e leydi Benin macci mabɓe gadano ko janggo wonata so Allah tawni en ina hawra e 23 lewru décembre 2025 ko hakkude mabɓe leydi wiyetendi Botswana ko ɗum wonno meftande ko fate kippu mo leydi Sénégal musidɗo mon Foutangue Diaw gam radio Jowol Sare International Foutangue Diaw jaram a tonto Sénégal tunginade kadi e koye anda hono kamɓe avocat ji Ousmane Sonko ɓe jalti hande télévision kadi e mbiya wonde ko ene wayno ko famde yimɓeɓe wonde ko Ousmane Sonko ko citoyen sénégalais kadi ko neɗɗo jogui droit ene ka muɗum ñawore waɗanode hakkude muɗum contre hakkude makko e Mame Mbaye Niang ɗum noon Mame Mbaye Niang ko kañum hoɗum ko ancien ministre ene wayno ko Ousmane Sonko wonko haalno e muɗum donc porta plainte ɗum noon plainte o yeehi toon to tribunal uji yeehi ha to cour suprême sibabude kanko Ousmane Sonko wiya oɗon saha o addani preuve aji ko gueɗe ɗe o haalata ɗe ɗum waɗi donc ene wayno soka ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe avocat ji ɗi ɓe kaali surtout e kanko Clédor Ly ene wayno ko o haali o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde wemde ene wayno ko cour suprême o faami won gueɗe ɗe ganduɗa ene gueɗe kese gardaɗe cour suprême o ma faam wonde ko no ñawore nde waɗirno ni ko hunde nde ganduɗa rewani lawol e ɗum ɗon kadi ene wayno ko Ousmane Sonko kañum hoɗum no foti ƴewtede ɗum no waɗe ko wawi wonde fof ɗum ɗo so tawi ko hunde nde ganduɗa ɓe mbawi wadde ɗum ɗon ngol ɗo wonata lawol garnol toon to Sénégal ɗum ɗo niye surtout henne ko kanko ministre toppitiɗo ko fate justice kanko Yacine Fall gonno siftinde on tan gonnoɗo kañum hoɗi ministre des affaires étrangères kono gartiraɗo toon to justice ko kanko hoore makko waɗi ɗaɓɓande nden toon to cour suprême wiide wonde
pour yoɓe ƴewto ko fate henna ruttade dossier Ousmane Sonko ɓe ƴewto ñaworde no wayni ko wawi wonde fof ɗum ɗo so jaɓama firti wonde Ousmane Sonko kala ko haɗuno pour wonde candidat e présidentiel e hitande ujunnaji ɗi 29 ɗum ɗo fof ma heɓto ɗon droit ko wawi wonde fof ene wayni ko yimɓe heɓɓe kanko Ceerno Alassane Sall ɗum noon ko yimɓe jeeyaɓe opposition gueɗe ɗe ɓe kalde mi wonde ko ɗum ɗo ko hunde eɓe mbaɗi hen haqqille ɓe batti haqqillaji mabɓe Cour suprême est ce que Cour suprême ma gonɗin wonde ko kañumen ko suudu ndi ganduɗa henna hay pression goto wawa waɗe ɗumen walla kañumen koye men en jogori pour mbawa rewde hono kanko Ousmane Sonko walla laamu Bassirou mabɓe Diomaye Faye sibabude pression ngaji mbaɗata e muɗum pour udditi ñawore kamɓe Cour suprême ɓe mbino ñawore kamɓe koye mabɓe ko ɓoyani ko tan ɓe confirme ni wonde ko Ousmane Sonko ko condamnaɗo wawa wonde candidat e hitande ujunnaji ɗi 29 haɓuruji men international ma nawen toon to Nigéria tungnade kadi ko anda hono kamɓe laamu ngu ɓe mbi wonde ɓe mbawi dandude ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude ken wona temedere e capantati suka ɗum noon ko yimɓe nangganoɓe e lewru novembre ɓennudu ndu ko wawi wonde fof ɓeɗo nangganoɓe toon ene waɗi hande lurodiral no foti nanggano est ce que ko temedde 37 no wiyano ni walla ko ɓurɗum famdude kono noon tungnade hande laamu ngu ko haali kamɓe nangganoɓe fof surtout jangguinannoɓe hen liggotonoɓe école aji nangganoɓe fof e sukaɓe fof hankkadi hay goto heddaki ko hunde nde ganduɗa hen kamɓe école aji ɗi walla jinnaɓe ɓeɗo sukaɓe nangganoɓe ene wayno ko beltima e ɗiɗon nouvelle aji haɓuruji men toon to Ukraine e tungnade kadi ko yalti hono kanko goto e ganduɗa sehilaɓe Donald Trump kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kañum hoore mum ko defanɗo Donald Trump no fewi hono kanko Lindsey Graham o wi wonde ko ene wayno ko o wi ko kaldigal Florida ɗeɗo balɗe fof ene wayno ko continue donki yarude yesso ɗum noon sibabude kanko Putin kanko hoore makko salade jaam dañe toon to Ukraine ɗum noon e tungnade no wiri kadi o wi wonde so tawi tan Putin jaɓani proposition ngaji no jaam dañira toon to guerre gonɗo toon to Ukraine kanko Lindsey Graham o wi wonde ko États-Unis kañum hoore mum États-Unis kañum hoore mum ma wallu Ukraine heɓa missilaji biyete Tomahawk ɗiɗo missilaji hande tungnade kadi e ko anda missilaji ɗiɗi mbawi yaade kene ɓuura ujunnaji 200 kilométre ko bawɗi yaade no fewi e kadi ko missilaji ganduɗa so tawi nder laamu ko ɓuuri hewde radio uji mbawa captude ko wawi wonde fof kanko président Vladimir Zelensky e nder haalduji ɗi o haalno heccenki ɗum noon o haaldi koye presse uji international o wi wonde koɓe ɗamina wonde komo nanodiral ma watta hakkude mabɓe kamɓe Ukraine e Russie beele guerre gonɗo toon guila hitande ujunnaji 2020 hakkude kamɓe Ukraine e kamɓe Russie beele oɗo guerre ne darto ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kanko Lindsey Graham ko hunde toujours nde meeɗani weltade pour wiyede wonde ko Russie naɓe ko kañumen naati leydi janandi ene poti yaltude leydi janandi ha hande habaruji men sport kadi ko fati coupe d'Afrique des nations juweteɗo toon to Maroc donc sibabude kamɓe Sénégal ko janggo woni match mabɓe toon to Maroc ɗum noon janggo ɓe pottata ko Botswana tungnade hande calendrier ɓe pottata men ko match o waɗata ko 10 heures local toon to Maroc ene wani ko kanko Foutanki Diaw directeur programme radio Diowol Sare o wawi no waɗanden kadi tarik e siftin tan équipe Sénégal guila nde fuɗɗi ha ɗo oɗo sadio Foutanki Diaw bisimilla ma. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sare habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalom altine no gase ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji 25 gasi ha laaɓi yen mbaali jaam ha jangkati on jarama.